Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekiraɓe wondaɓe e jeygol Placo TV mi silminake dow moɗon mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fu ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna. Wato min gaddani en tinnore dede ko larani mise à jour je WhatsApp waddi kesum. Min martin on ha ɓawo mise à jour ji fere fere dede WhatsApp tan mi waddugo nder balɗe garayɗe ɓe jofti nder mise à jour ji man seɗɗa nder maji dalila man mise à jour o ganga ɓe gaddi dede option ɗo min tawi ɗum hunde tilimde nde hanayi min bonna wakkati dede min gaddanayi on yugo dede ko nde min ɗon nder sungurlaji mi tan mi on giyan vidéo meɗen hande man ɗo min gurtaki banta mbowɗon vidéo ji amin luttuɗi yugo dede ɗum sungurla e nden bo wakkati famɗi ha min mbiya min kosan vidéo to ɗo may ɗo ɗum hosan wakkati ɗum wonnanayi min ni an kam wakkati dalila man min mbi accu min kosa vidéo man ko banni min gerɓana hen ɗum heɓa dedei yimɓe mi andi dede ɗuɗɓe mbotorto be majum dedei vidéo je min gaddanin hande ma bo option ko mise à jour je WhatsApp waddi kesum nane en andi to a mari haje a jaɓa numéro goɗɗo ha numéro WhatsApp mako ko a yiɗi a hokka goɗɗo numéro WhatsApp maɗa sey to a darake a hokkimo numéro may a limti ka yake feere tawa o windi kama ɗum ya ɗum waɗanayimo tawa ka watta WhatsApp hollamo e ko nandi ɓe majum ko an ɓe gara ɓe kokkete numéro jotta kam a wara winda numéro may sey a tawa a wofi ka ko a waɗaka ɓe kolluma ka watta WhatsApp e ko nandi ɓe majum ni ɗum hunde on de sargayde yimɓe ɗuɗɓe to amma mise à jour je WhatsApp waddi kesum ɗo to a mari haje jaɓugo numéro goɗɗo to nammonama ni to a wari jotta kam ha WhatsApp mako maɓɓi tan sey a wara scanna ɗum batan en andi ɗo ede non scanirta kujeji ko to waɗi a yerɓan hunde ha sender ni sey ɗum nanga tan diga ɗon ɗum maɓɓitante dow numéro mako direct tan wala ko yaluma sey to a enregistriri numéro maɗa misalu banta sakkoma himɓe dede waɗoɓe dede commerce a wawan a publia ɗum dede ha site maɗa ko je Facebook e ko nandi be majum a wiya marɗo haje sodugo hunde maɗa kaza fu nda scanner dede je numéro maɗa to hosi o scani dow majum ni ɗum waddanaymo dede numéro maɗa tan e ko nandi be majum dalila man mbiya cuwa min gaddanayi tendinore man amma hedde ko may ɗo kala ɓen ɓe abonayi fu mi ɗo toro on ndare seragal jungo moɗon ñamo ha on dari bindi boɗeji ɓe windi zabone misalu banni ɗo on gara on mema dow maji ɓawa to on memi dow maji on dari ɗi garti ɓaleji on dari nda kungel feere waɗi banta alama lenguru sey on mema dow magel banni ɓawa to on memi dow magel sey on gara on mema dow ngel dow ɗo to ɗon hokkata on kala nde min gerɓi vidéo kesol fu on daragol ɓe koye ɗum nonnon tan gejjite waɗugo dede ha alama ɓe gaɗi kolel ɗo misalu like banni sey on gara on mema dow maji on dari kolel man warti blé to ɗon hollata on gaɗi like nonnon tan gejjite waɗugo lesɗo babal commentry on bindanamin commentry dede je ɓeddata encourage ko min nonnon tan gejjite waɗugo dede babal e partage ugo e lien man ma bo on gaɗa sharing majum banni on partage dede ha groupe ji moɗon ko himɓeji moɗon WhatsApp Facebook e ko nandi be majum ko Telegram. Arande man ɗoni to en gari misalu jotta en gara en nasa nder WhatsApp meɗen misalu man banni ɓawa to en nasti nder WhatsApp meɗen maɓɓitake banni to en mari haje ha en gara en gaɗa ɗum arande man ɗo to en gari en nastan jotta kam ha alama toɓɓonta ton seragal jungo meɗen ñamo dow ɗo misalu banni sey a nata dow majum ɓawa to a nati dow majum sey a wara a nasta dede ha paramètre téléphone maɗa paramètre WhatsApp maɗa mi yiɗi wiugo banni ɓawa to a wari a nasti ha nder paramètre WhatsApp maɗa laaru seragal jungo maɗa ñamo ha alama kungel ɗo sera yesso ha photo profil maɗa woni nda photo profil am yesso seragal jungo ñamo a laari nda alama e gaddi kungel ɗo mi tan mi a laari ngel sey a wara a mema dow majum banni ɓawa to a wari a memi dow majum banni ni a laari dede no ɗum wadduno yiyam a laari ɗum waddi ɗo ɗum ɗaɓɓita dede scanego to jotta ɗo an to min mi yiɗi mi hokka goɗɗo numéro am ɗo ni ɗo tan mi maɓɓitantamo hanko bo sey o nasta je mako sey o wara sey o filma ɗum hanko to yi o filma ɗum to o nastata sey o wara hanko bo to wari nastugo nda ɗo ha ɓe wattata mi tari a laari ha ɓe windi dede scanner le code sey a wara mema dow majum o wara o mema hanko ha téléphone mako banni sey o mema dow majum memugo dow majum saɗi mi tan mi a laari ɗum waddi caméra ɗum ɗo ɗaɓɓita filmugo ɗum mari haje ɗum filma to sey o wadda jema kuje ɗo téléphone mako ma ɗo sey o filma dow je am to filmi dow je am ni numéro WhatsApp am wanganaymo tan mi tan mi a fami misalu bo en gaɗu to yiɗi ɗum an on jotta kam yiɗi jaɓugo numéro goɗɗo to an on yiɗi jaɓugo numéro goɗɗo ton ko o nasti je mako ha WhatsApp mako banni o wari o memi dow alama kungel ɗo banni to wari o memi dow majum banni ɗum waddanimo banni to an fu a nasti de dow WhatsApp maɗa ɗum waddanima banni to an may ɗo sey a wara dow ɗo mi tan mi a fami ha dede ɓe windi scanner code sey a wara mema dow majum ha WhatsApp maɗa to a memi dow majum ni ɗum waddante banni tan sey a filma dow je mako may direct tan ɗum hosake to en gaɗu jotta misalu to ɗum a yiɗi a waɗa capture d'écran on a yerɓana goɗɗo bo misalu ɗum wari a ɗon ɗo banni to mari haji a waɗan capture d'écran banni tan sey a yerɓana goɗɗo to waɗi capture d'écran majum banni ɗo ni sey a modifiya ɗum a fottitina deydey ni ha to a yerɓani goɗɗo to wari o scanay ɗum tan na sey to ɗum hosi wakkati feere sey a yerɓanamo misalu banni ko a posta ɗum ha Facebook maɗa ko ha dede ko Instagram e ko nandi be majum ɗo ni to goɗɗo mari haje hosugo ɗum to wari dede babal scanugo haɗɗo ɗo ɗum waddanimo dede ɗum ɗaɓɓiɗi scanugo to laranno seragal jungo ma ñamo nda ha alama e kolli kuje ɗo photo ɗo sey a wara mema dow majum banni ɓawa to memi dow majum ɗo ni a laari ɗum dilli galerie déjà sey mi nasta dede babal ɗo misalu nda kugal ngay ma ɗo to mi waɗanno mi hosa photo ngol ma en ɗo ni to mi waɗanno mi hosa to ɗum goɗɗo yerɓanno yam ngol to mi hosi mi
memi dow magol mi sélectionné gol banni ɗo ni to ɗum yehi ɗum dillay tan direct dow WhatsApp may amma a laari ɓe windaniyam WhatsApp ɗum may numéro ha kamay kami naftiri mi waɗira ɗo ɗum numéro am mi tan mi ndaari dede no ɗum waddaniyam to ɗo to ɗum goɗɗo yerɓonoyam je muɗum ni to mi wari mi hoosi ɗum ni direct dow numéro mako tan ɗum yarantayam to ɗon lawol koygol ngol tokkoton gaɗon num ɗum deydey hunde tilimde hoyde deydey nafoore deydey nde ɓe ɓeddi option ji luttuɗi ɗi min mbiyon ɓe tan mi waddugo ha ɓawa bo kanji bo deydey ñande ɗi gurti fu to Allah mum yerdi min kabday min gaddana en deydey vidéo ji may ɗon ngam ha jotta mi notoro on deydey to non dara vidéo ji amin to a laari vidéo may ɗo diga arande ko caka magol a yiɓe gaddanayima deydey publicité habdu laaru ha ragare magol ha min jaɓɓito to vidéo may ngol timmini laaru ɓurata seconde ɗiɗi yake feere a tawan ɓe gaddi publicité ngam ma accu publicité man ɗo ɗum waɗa sey to ɗum timmi nden a wurto non may ɗo deydey ɗum minon bo ɗum wallitoto min ɗum ɓedday encourage ugo min min giya min tefono en deydey tilindinoje tilimɗe min gaddana on ngam may ɗo on jarama sakiraɓe tindinore meɗen nane ma ɗum tindinore famarde ngam may mi tammi on giyan vidéo may ɗo ngol jutayi sey to en potti ha deydey tindinore meɗen tamminde warugo yeeso.